Terbo. Oui, monsieur le commissaire. Manja foda. C'est-à-dire naga sami déranger mo quoi. Be andi ko ni nomi haalande mo ko wa haal me téléphone. Nday ngol dum mami gara ngal pour yewte. Et c'est juste pour te dire que mi welti mayma. Parce que arani gol. Kala kada ligoyadu so di bitan wela. Kan Allah no walli ma ada andi liggey ma ada way liggey ma. Te kadi kala ko fonda wadde a wadi dal. Donc ko min tan jogi droit wi dem Allah jarama jarama. Dum non wonno ko nodirma be be andi kam ma jaafoda mi dal. Se reposer parce que mo fofto mo tampi no feewi mo tampi vraiment kala ko min bawno wadde min badi ko heddi ko goppone juude Allah te kadi mo sohli duwaw no feewi kono wattani modon duwaw no feewi parce que hormone yawat bo ka net mo inchallah Allah ko mo quoi Allah ko moji Allah mo wona demata sonji Allah wati ok ya Alhamdulillah, monsieur le commissaire, ko yettere Allah. Sibu neddo ala ko buri meccal mudum. So tawi a wadi kam félicité. A wadat hoorema félicité. Sibu dum gummiren do. Haaru jettiren do. Famday. Sa ƴeewi anki ɗo no yaarni fof de tuumɗen woni heen jakkuɗen woni heen poursuɗen woni heen kalnuɗen fuɗɗi koye file jeeyo café kolito nana free hayti Oumar Thiam kono commissaire o fukkani foftani c'est la même année. Parce que eɗen ganondiri mbaɗa ala to Moussa ma to gummori da conférence conférence oto heure hiiride ay mi hiiri artude kay ala ala woto feere mi nawma ala artan ar min kay kum jiiɓi to ngomi to mbaɗmi memanima Maria Bidora jam fujinna Modanyi wanomba mini Modanyi wanomba mini Modanyi wanomba mini Kombubutu danyi wanomba to danyi wanamba. What danyi wanamba.
mbamini Wadanyi wano mbamini Wadanyi wano mbamini Kumbubutu danyi wano mbamini Kumbubutu danyi wano mbamini Maliwuri ɗum way machallah hannde ke moom hannde mbaɗi promenade uji belɗi baɗɗi fayida machallah wallah mais bon min noon jaggumi wonko ɓuri ɗum welde ko arwte yeeso kadi hannde mi yinno jewten hunde so tawi a jaɓani kam ɗum kadi min gandira pamira kadi min won business gonnomi mo ganduɗa hoore ma komin jiɗɗo hen yaltude yi ko addanma de business ma wona ɗum won liggey mama eyyi ko liggeyam si mais mi yii ko ɓuri ɗum tekkumi mi yii ko ɓuri ɗum taki jinmi hen yaltude joni noon Aissa gonɗo caggal ma o mi yi e sa ko haalis woni hen haalis kewɗo 100 millions woni hen 100 100 millions woni hen 100 millions 100 millions wona haydara ko chiffre tan mais 100 millions o yimɓe ganduɗa hoore ma mi lutinimi liggodirde ɓen ɗon foof jinmi yoɓde goto foof haalis mum ha laaɓa ɗum daña no jaltirmi hen a faami ko ɗum ɗon waɗi 100 millions noon an jimmi ɗum resdude jaggana kam ɗum min ken wa moftude 100 millions 100 millions mom ça c'est trop aɗa wawi moftude ɗum wona haydara wona haydara so tawi tottumami ɗum hoolareme ma yettima toon no feewi kadi min mi ala neɗɗo gandanɗa hoore ma mbeɗa wawi yettidemi won hen haalaji kadi ha andanami dal a faami to kalirmi ɗo 100 millions mom eyyi kono 100 millions wona haydara min jimmi tan jaggana kam ɗum hani namdimami ɗum foof d' accord ɗum tan jinmi ya waɗnam d' accord joni noon an tan sa yiɗama noon mbaɗa hen course uji ma kono ma ñam ɗum fof de kadi mi resnima ɗum tan wona haydara 100 millions ko chiffre tan d' accord haade ko noon jiruɗa ɗum inchallah mami nanggu ɗum ana ñalawma cuɓuɗa fof inchallah Allah ɓurno hoolare jomam ya Allah ɗum tan patnema kadi ana tan aɗa wawi waɗde course uji ma noon kono ma gen hayso de memarani amen seeɗa tan mbuɗum memarani e tottirɗa ham ɗum ni kono jigirtu eyyi kono mi yemri ñaami hen seeɗa joni aɗa jeen sooroma comti mbaɗen ka seere wonma saadi comti henti jehen hay kolmo ɓorneɗa fof watta ɗon kene paɗe ɗin ɗo sakde non fof no yoori fof no yoori ɗon goto inchallah min ɗofɗo inchallah d' accord ala problème ok d' accord merci ok ɗum jeeri kon yoɗde machallah no yoɗi trop kay waɗi classe kamɓe kay wallahi ko heeri ko machallah maroma jagguma kam wejjimi téléphone um kadi a woppi nder place to sa ƴeewi haali ɓon e dow table makko waɗa yinno mi yiyani kono mi cikɗoma ka itti ɗum nawde poche ma alay saago tan mi yiilon wacci annena haguinama tan mi yiiloni han ko han tan woni lamɗo ñagolmama so mouhamadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam Allah ummin ɗo jeeyi ɗo leli jomam wala jomum mama Allah wallam Seydi hankkandi mi ummima e lawol faade Fuuta aɗan hankkandi yontimoɗo yaa Fuuta mi ɓooyiɗo seeɗa yaa Fuuta on tun dummunno seeɗa arta no mbaɗannomi ni kono noon Seydi kalifa maɗa Allah galle o kalifa maɗa Allah galle o kalima Allah miñi en kalima Allah yummani en miñi en nen kalifa maɗa Allah almuɓɓe ha tengti noon hannde e Abdousalam almudande mawɗo e galle he almudo kadi forsinaɗo e galle he o hannde way tan kono ɓiɗɗo galle o ni hannde kanko koye men o jeeya o ɓiɗɗo e almuɓe tokosɓe kadi waɗa wasiyoma kadi ya tinno mbatta e maɓɓe hakkille jangginaɓe kadi jangde moƴƴere jangde yuɓɓude jangde fewnde fawtanmi hen
wata fi hay gooto leggel tan mi yamirani yamin almuɓe jangguinɓe jangde moƴƴo saabu piggal wona ɗum jangguinde almude wona kadi ɗum ne hata cukalel tinnoɗa no feewi watta hakkille bello watta hakkille yumma watta hakkille mini salamin almuɓe fof inchallah mamuno fof dumunnaji mi arta kono alhamdulillahi rabbil alamin ko mbanmi e maɗa ko wallahi somi yeehi gandam ma deej saabu tabarikal hande ko heewi ko wone am hande nanayma ka lomto hande mboɗo jogui yakar hande hay somi yiyaka hande ka lomto galle o saabu hande ko jangde wonde e maɗa nde eko mbanmi e maɗa ko gandam ene ɓuuɓe e maɗa tinnoɗa noon no feewi mbatta hakkille almuɓe mbatta hakkille kadi sukaɓe kala kadi garɗo ñagade mo duwaw adde saabu Allah ittu dokkira ɗum saabu Allah anani tinnoɗa kadi no feewi tinnoɗa no feewi noon eyi noon waɗan en duwaw الفاتحة لا والصلاة الفاتحة لا وجهتي يا لطيف لا وجهنا بسم الله اللهم ارفع عنا وعن المسلمين اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين اللهم انصر عوراتنا وامن رواتنا بجاه سيد المرسلين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم الحساب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام عليكم عبد السلام جاوني ما شاء الله جام والله ko mawɗum mbaɗɗa e jangde nane a janggino waɗi ɗo fayidde e adol magal mi hettimama no feewi no mi accuma haqqille ara jangde ha jottiɗa wa ahsin kama ahsana allahu ileyk woni alkule baɗɗe fayida sadallahu alazim ɗon allah ne haala men no yen moƴƴi moƴƴinde bangeji ɗiɗi moƴƴinde fayde e juulɗo hono ma e moƴƴinde fewde e allah moƴƴinde noon juulɗum noon moƴƴinirta fewde e juulɗo firti tan sa yii koye moƴƴi ko jiranɗa hoore ma jirna ɗum juulɗo fof eyi sa yii safani kadi mo gañanɗa hoore ma gañana ɗum juulɗo hono ma ni juulɗo a jaggirta ɗum hono ma sa ƴeewi Cheikh Tidiane Sy ndeysan kañum wiyatno juulɗo mbiyata ɗum ko ana eyi sa yii neɗɗo aɗa haalde mi wi ɗum ana min saabu jaggir ɗum an no jaggirɗa hoore ma ni juulɗo noon foti wadde kadi nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam onno kanko woni exemple pour tottiro conseil kala ƴettete tottiro conseil ko nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni référence waji goto feeri arde makko wimo ya rasulullahi saɗa waɗen conseil holko conseil ta kam ya rasulullah wimo la taghdab horma tikkat oui eyi bisimilla joni holon conseil goto totta kam o wiitimo kadi la taghdab laawi ɗiɗi waji o namniti kadi wi joni troisiéme conseil o wimo kadi la taghdab o ɓeynima hen walaka aljanna horma tikku sa tikki an jeeyi aljanna joni noon so tawi a tikkata an jeeyi aljanna astahfirullah joni noon firti tan noon neɗɗo kadi il faut haɓa e fittanu mum fittanu woni fof neɗɗo kadi ɓerde kadi yaafoto kono kadi yaafade tikkere ɗum ɗon weeɓani wona hen juulɓe sa waɗi ɗumen ko muusi ɗumen tan eyi tikkere kadi paama so waɗi balɗe tati hanti on poɗɗi windanede bakkatuji onon ɗiɗo tikkodirɗe fof so tawi on kaldata Allah rokkat mon balɗe tati yo mon ɗe nder balɗe tati oɗon mbawi beldi toon kono so duwi balɗe tati tan bakkatuji hanti puɗɗete windede ñalawma fof ko bakkare aɗa selli mawɗum machallah hande puɗɗoɗen deftere nde so Allah jaaɓi inchallah bisimillah o mbaɗen fatiha Allah hokken udditirɗe ɗum dow jaam amin ya rabbi yaltana hen dow jaam bisimillah Allah jaɓani bisimillah deftere nde wiyete ko Lakhdari binduɗo ɗum ko ceerno wiyete ko ceerno Cheikh Abdourahmane Lakhdari woni yettore makko joni noon deftere nde kanko jeyaɗo Allah o am yiiɗi nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jirgol ganduɗa hoore ma respect ganduɗa hoore ma ko o naatino en Madina won wuro nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi toon ma bittu leylatan fil Madina ila ra'ayta rasulullahi fiha o min de min Abdourahmane Lakhdari mi suusa walde nder Madina so wona mi yiiɗo rasulillahi ko manam kanko o rokki hoore mum on ɗo respect o totti ɗum nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha ganduɗa hoore ma ko o suusa ɗum walde jammate nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eyi ɗum waɗi noon firti hay sa yi fuɗɗorde deftere nde
o fodori hen ko sallllahu yo allah ɓeydu yurmede ala sayidina e ɗew ko homen mouhammadin oɗo biyeteɗo mouhammad o alihi e koreji makko o sahbi e sahabaɓe makko fof o sallam kadi hisnamo ayo donimo nuraɗo ɗo sallallah alih wa sallam koreji makko fof mo bammakko en yamakko en fof naati hen o sahbi e sahabaɓe makko wondannoɓe makko ɓe fof o sallama kadi yo hisnumo eyyi joni ko adi noon o wi awwalu ko adi ma yajibu ina waɗɗi alal mukallafi e dow kellifaɗo o haalata kellifaɗo kala ko waɗɗi ɗum kellifaɗo noon firti joguiɗo haqqille cukalel yalti hen mandilaw yalti hen kala kadi mo ala haqqille kadi mo fina en on kadi haala jeeya haala ka jeeya fof kellif ɓen fof ɗum waɗɗitima ɗumen waɗɗitimaɓe jeeyi haala ka ko joguiɗo haqqille pinɗo kay taw kellifaɗo kañum jeeyi haala ka ɗum woni ko haala ko waɗɗi alal mukallafi dow kellifaɗo tashihu yo sellin imanihi imanagal makko kellifaɗo sellinto imanagal mum mo haala holno sellinirta imanagal ɗo e yeeso inchallah rabbi summa o wi yo refti hen maarifade koɗo o anda kanko kellifaɗo ha joni o anda yuslihu ko ine moƴƴi bihi e makko juulɗo andal ko moƴƴi e mum e ko bone mum fof joni noon o wi kadi farda aynihi farillaji toɗɗiɗimo ɗi juulɗo andal farillaji mum ayo haali o fawi hen o wi ko ahkami solati ko wayre ñaworu juulu waɗɗa haalati e laaɓal o siyama kadi e korka neɗɗo anda ñaworu juulu qabla salam no juulirte bada salam sa ɓeydi sa bonni juulu no fewnirte ɗum noon ɗon firti waɗɗa haalati kadi e laaɓal juulɗo andal laaɓal holno salliginirte janaba holno salliginirte salligui normal debbo kadi holno salliginirto so tawi yi moƴƴere mum ha paari ɗum noon foof kadi o siyami kadi e korka ñaworu juulu il faut neɗɗo anda ɗum juulɗo anda ñaworu juulu firti holnde ñawore korka astahfirullah holnden korata holmo korka waɗɗi sa ɗannima holno korita ɗum ɗon foof kadi ina jeeya ɗum ɗon joni maɗo kaaren ɗon tan guila men junnude so waɗi noon mataw e deftoyɗa ɓaade joni puɗɗoɗa almuduma ne heewi ɗum ɗo ci seeɗa machallah ne heewi golle noon eyyi gueɗe cewɗe ɗe fof ne foti yantude en noon kay ɗo joni momi jotto tan mi wawa reftade inchallah reftode joni saha foof noon kadi somin jangguinma a yiiɗo téléphone ma aɗa waɗa enregistré sahaji a yiyata kam sa yiiɗi namdal en nen kadi inchallah kadi ɓurre ɓe sidni elman o a janggat ɗum ne uddira haqqille no feewi wadde mbaɗen noon to jaaha deftoyɗa inchallah jarama eyyi bo joginoɗon namdal goto bisimilla mi tinanima tan dal sehlam goto envoyé kam ɗo message o tottumi sehlam goto liran kam message o nde o liri message o wi dal waajo koko tuubi dal kañum dal warde tan yimɓe wonno e yedde drop e zinde eyyi ɗum ngallon namdal ñinon pirenako ko noon wallahi kanko de waɗi ko moƴƴi tuubde kam mataw yawtata kono kadi tuub kadi ne waɗi charte Allah kañum ne yaafo yimɓe foof inna allah yahfiru dhunuba jamia ne yaafo bakkatuji foof eyyi kono kadi tuubde ne waɗi charɗeji sa ƴeewi bommaɗo sa heppa nder deftere ma yi ɗum charɗuji tuubaɓe ne waɗi charɗuji mum ko adi foof charte numéro 1 ko annadem ko nimsude neɗɗo so waɗi ko boni nimsat ala ma faari woni ko faari ko yewtirima ko kadi alla yauda ila dambin fima baqi min umri ko nden ɗon deftere wi a ruttita ɗi ɗon bakkatuji wona mi tuubi tan kadi janggo kadi Allah yaafimam janggo mi ɓamtoya ɗum noon on noon tuubi waɗani sincére ko mbiyata ko kono sa tuubi firti kala ko wonno caggalam déjà de 1 mi nimsi to 2 kadi mi accat monta ruttade hen eyyi joni noon ɗum noon kadi nimsere nde e kadi accu ɗum de ɗum noon woni charte uji ɗin noon charte uji kala ka waɗani hen respecté kadi ma en garo hen yeeso inchallah ro ɓeyɗen hen nadde kono gacca haqqille dal ko ɗum noon tan eyyi moƴƴi e jarama ha jamma inchallah waɗanma ata marhaba e moƴƴi waɗi hen sukara seeɗa waɗen nano waɗen nano sohla jeeɓi inchallah balla o jiyaɗo amen ni yo Allah umminmo yo Allah e bak salatul fati koyngal e leydi bodde leydi walla mbiya bodde leydi koyngal e leydi Omar Thiam mo cikkiren hannde so en jaggi ɗum tan haala gasi haala gasande bon non e yiyandam
et expérience am xono ɗiɗo réseau ji banque organisée c'est toute une organisation min mi sikkani so tawi haaɗi koye Omar Thiam so tawi a ƴeewi ɗiɗo crimaji baɗɗi fof tan cikken en jaggi Oumar Thiam gasi mo fukkani fofta mbeɗa ɗamini won gonɗo dow makko. Ok, de toute façon min ko kalɗaɗo ko fof mi miijonoki ɗum mais tu as parfaitement raison par ce que no mbiɗani ko gonga min Oumar Thiam no gasa won gonɗo caggal mum. Commissaire oɗo métier ko enen mbaɗimo opté enen jiiɗimo gaga kamɓe ɓe nattani yidde wawde wadde walla yidde wadde enen en nattata yidde yiilade et puis won proverbe mo ganduɗa koye français konko ivoirien kewi hutorade ɗum eɓen mbiya on dit quand il y a la vie on dit toujours il y a l'espoir souvent ɓe jiima ɗum gaga eɓe mbaɗa gaga eɗen ƴeewa gaga eɗen ƴeewa gaga eɗen jagga donc mbatta haqqille no moƴƴi inchallah de toute façon min ko mbinomami ko tan min e ruttata konngol woni déjà mi tottino mo feu vert on côté quoi kala no foti yaata tan mbaɗiren hono noon de toute façon min je suis à ton côté quand même mais j'ai confiance à toi aussi ɗum tawi kala koko kalnami tan mi jaɓat donc kadi ndewren guite men comme no mbiɗa ni meccal ngal ko ene mbaɗi ɗum opté donc wadde en dampata en kaɓata en tout cas min kala ko mbiɗa dal mbiɗa fadi mbiɗa yaadi hen e min kam Allah e wonde moƴƴo haaɗe Oumar Thiam mais min je me garantis pas à 100% sen jaggi Oumar Thiam en pofti on no mbiyam ni mo fukka en foftani ko a jarama seydou monsieur le commissaire a jarama merci beaucoup mi jaltuno tan sotode hirande merci ala probléme ɗa kam mbima ala probléme ala probléme goto meltanama ma jafoɗa noon hakki ala merci beaucoup hakki goto ala hen merci beaucoup jarama salmini eyyi moɗum wallahi ko moɗum seydi ɓandu ko moɗum jaragaɗa eyyi yumma rendo tan yumma rendo noon ɓandu ko moɗum no fewi par ce que comment woni gilden ha joni koɗɗa ni hay sa ari kadi ala sens no marabnaɓe wona cellinde maraba machallah moɗum no fewi jettal dal foof en payi ɗum e juuɗe Allah dal eyyi payi ɗum e juuɗe Allah ñagam duwa dal inchallah eyyi on jiɗɗa yefnirdem wima tan eɗen joginima surprise noddu suka debbo ha joni noddu suka debbo wiyamo allo oy Bidel sawa ko min patron Fullo eyyi mboɗo sohlunoma joni eyyi so tawi aɗa wawi yaltude mboɗo sohluma joni eyyi ok aɗana ara wasi mboɗo sohluma selli mbaɗa tampere mawɗo alhamdulillah jaam tan kay eyyi ma jafoɗa mbaɗa nde a anda kam eyyi ko Fullo cohlunomi par ce que patron mo on sohluno minen gondi ɗo omona nder sa amin jinno waɗande mo surprise goto eyyi surprise goto mine patron o eyyi surprise goto tan aɗani mine liggotto jiɗi yalto surprise joni noon mbimi mi nodduma gara noddanami taw surprise tan après jaaha noddana hammo ok vas-y ok merci a jarama merci
Oumar Thiam argay Oumar ñi non ko jewten ginan garda do a jabani haalde min ko ponno wadde ko déjà mi waɗi mi addima ɗum Allah waɗi kisa jabani haalde mais to tara haala sa haali no moƴƴi sa haalani ɗum c'est un problème mais c'est juste des conseils ko boni boni fof mbiɗa wawi wonde bamma walla mi wona kawma komi jinnaɗo ma en quelque sorte ɗo to gonɗen ɗo bientôt mi ƴetta retraite am o heddini kam ɗo o heewani sa yi noon mbeɗa haalanma mbeɗa wasoma c'est parce que mbeɗa andi ka ɓi pullo te ɓi pullo oto hul mayde kono yo hul gacci bien vrai que a hulɓinama a fiyama a jaɓani haalde je suis entièrement d'accord par ce que pulago ƴiƴam pulago dogota e ɓandu ma mais aɗani ko jiɗmi widama hul gacce so tawi neɗɗo goto ne jaranma wadde sacrifié gurdam ma wondema ɗo e prison mbiya aɗa waɗa défendre neɗɗo mo ganduɗa janggo e jaam yalta waɗa goɗɗum an gona ɗo tant mieux ɗum ko an waɗi engagé mais an Oumar Thiam ka pullo debbo no wawi e gurnam men debbo ko jinnado debbo en yummanan ɗo debbo no wawi wonde bandiraɗo debbo no wawi wonde yummiraɗo no wawi wonde gorgiraɗo e debbo no wayi men ƴetta sukaɓe rewɓe mummo Fouta ganda hay dara gara nanna ɗum ene liggey doro en tant que pullo ɗum fotani wonde ko wona ɗum ko yimɓe ne mbiya ko an wari fulo suka mayɗo hay goto anda so tawi ko an walla wona an mais kala ne wawi siforade han déjà jinnaɓe mo holto payi ɗum ne kadi ne waɗi ɗum ne kadi ne musinto mbasortumami ko gueɗel noon min mbeɗa andi ɗum won gonɗo caggal ma wona mbiɗa ko a jaɓani haalde tant mieux mais de toute façon so gurnam ma neɗɗo goto jarini wadde sacrifié gurnam ma gona ɗo e prison la ala probléme aɗa andi ko tawi haaldude me ma mbiɗa wawi ɗo accudde me Moussa haalde ma nden ɓeydoto muusi ko ɗum ganduɗomi haalandema mi haalandema komi haalandema ko wona min ko Zeydi Zeydi le fils de Khalifa PND TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa